Assalamu aleykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Yo jam Allah e kisal mum e ndenka mum won e moni kala e mon ɓiɓɓe fulɓe. On calminaama, on njuuraama kadi, on njettaama, on manaama. Musidɓe tedduɓe, caggal nde njettuɗen Allah e njuulɗen e annabiijo makko Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti e daarol men Ndikkiri Joom Moolo mo kese mum kadi kiiɗɗe mum haaleede. Ɗum noon, winndannde men sakkitiinde, en kaalino heen ko faati e Amiiru, Amiiru wuro maɓɓe ina daño ɓiɗɗo. Ndeen noon, o noddi Hammadi yo ar waɗana mo fijirde. Kadi en njii no Hammadi welniri fijirde nde ni, haa fijirde nde weli, waɗi faayiida, yimɓe fof mbeltii heen. Kadi en kettiima kadi no jimɗi mo yimi e hiirde nde, no ɗi mbayi yuɓɓude e welde nande e heɗaade. Ɗum noon, caggal ɗum noon, en ngarti e winndannde men hannde hesere. Winndannde nde faati koye ƴamal Hammadi. Ɗum noon, puɗɗoɗen. Bisimilla. Ƴamal Hammadi. Hammadi wonti naalanke, welsindii baali mum, ɗi maayi haa ɗi ngasi. O wonti baasɗo, kono naalankaagu ngu honii mbo. O miijaaki hay faggitaade baali goɗɗi, o jooɗii tan emo yima, emo ama, emo e ndee ɗoo weltaare haa o nani suka debbo nantuɗo innde mum, ina wiyee Kummba Garba. Ina diwɗi ɗoon e nokku hee. Diwo oo ko ɓii galo tedduɗo e nder gorol mum. Kadi ko o jooɗɗo jontaaɗo kaaɗdi yonteede. Ɓiɓɓe laamɓe e alɗuɓe fof nootitii, ina ƴama, ina pooɗondira. Hammadi noon feeñii. Ko o naalanke puɗɗotooɗo lollude. O wonaa ɓii galo, o wonaa ɓii laamɗo. Kadi needi ndi o nehaa ndi bonni mo, haa o wonti coolo haa ɓurti. Etee ko baasɗo mbo himmiraani dañal, yantude kadi emo lolliri hulde reedu, tee fulɓe njiɗaa kulɗo reedu. Kono ɗum fof e bonde, Hammadi ina wondi e koomte haa ɓurti, haa emo sikka hay so ko lewru o yonngi, o heɓat sabu naalankaagu makko ngu. Alaa ko haali debbo. Emo hoolii hoore makko haa ɓurti wonde kala naalanke mo o renndi hiirde, o foolat ɗum, so njimri, so ngamri, so haala. Kala keɗiiɗo hiirde makko yiɗat mo, ɗum ko goonga mo o fiɓi e ɓernde makko, yimɓe ngoonɗini mo heen. Ko yiyannoo e naalankooɓe e oon yonta fof, ko kanko waawi. Koomte naalankaagu ngu njejjitini mo denndaangal ustaare makko nde o wondi nde. Ndeen, oo ɗoo suka debbo jontaaɗo diwɗii, Hammadi yeeyni wonde ko ƴamoowo o diwo jontaaɗo, kono yimɓe makko calii, ɓe mbii mo, baasɗo yo anndu hoore mum, sabu a naatii e ƴamal hee, sabu so a naatii e ƴamal hee, a heɓataa koynaa hoore ma. Hammadi salii feere yimɓe mum, gila e yiɗɓe haa e banndiraaɓe, ɓe kaali haa ɓe tampi, o salii. O renndini coolooji makko yo ɗoftu mo ƴamoyde. O luɓi comci, o ñaanti, o ɓitti moolo makko, emo tuggi sawru, paaray seewal ndu alaa bagi. Hammadi ina fooɗti fulla e faayiida haa ɓurti, Ndikkiri ina yaɓɓa, ina ƴaɓa, haa ɓooya kadi o waylita jaɓɓal, o watta daɗɗidde, haa ɓooya kadi o wayla jaɓɓal e wicco, e mbo laysiloo. So o fergitiima, o filta, o wiya hoore makko, "Downe faw." Coolooji ɗi ngulla, "E yowma ndikkiri jom moolo." O wiya, "Jaɓɗo ko mooriiɓe kaali, caliiɗo ko moodiiɓe kaali." Coolooji ɗi ngulla, "E yowma ndikkiri banndu sira." O wiya, "Kuumee haa baaji keddoo." O weyna sawru paraysewal ndu dow. Ɓe mbiya, "Ndikkiri banndu sira, jontaaɗo yahataa gooto." Hammadi ina yaha tan, ina waylita jaɓɓe haa ɓe njottii ɓe calmina, haa ɓe njottii ɓe calminaa, ɓe mbismaa, ɓe njooɗii, kono anndaaka ni ko addi ɓe. Saka anndee heen ƴamoowo. Joom galle en ɓe cikki ɓe tan ko e sete coolooji garɗi nootitaade mbelamma ƴamal ngal. Ɓe njeɗanaa ndiyam, ɓe njeɗanaa ndiyam ko ɓe looti. Hammadi malaaɗo gacce ummii, fayi taarodde ina lootoyoo. O hawri e gooto e gorko, o tawi, o hawri e gooto e gorgolaaɓe diwo o, ina wadda e leɗɗe ko defiri hiraande, ina ronki helde ɗe. O yeccitii, o yi'i Hammadi ina ara, o noddi ɗum, yo o wallu mo feccitde leɗɗe ɗe, kono o anndaano ko Hammadi woni ƴamoowo o. O sikkatnoo tan ko gooto e coolooji garɗi nootitaade mbumbaay ƴamal ngal. Hammadi hersi salaade esi mum, kadi yiɗi hollude mo semmbe. O salii ƴettude jammbere, o miijii yeɓɓude leɗɗe ɗe tan o hela ɗe. Mbela so esiraaɗo o yii ɗee ɗoo semmbe, ma ɓeydo hoolaade mo, sabu neɗɗo fof yiɗi hokkude ɓiyum ko gorko joom semmbe. O ƴetti heen leɗɗal, o yeɓɓi, o soƴƴiri ngal doole, ngal heli. O yandoyi e maggal, o ummii kadi, o ƴetti gonngal, o yeɓɓi kadi, o yani, hankadi o wuli, o warñi, o ƴetti goɗngal, o yeɓɓiri doole, o yani. Esiraaɗo o ari, nanngi mo, wii, "Yonii hankadi a tampii ɓinngel am." Hammadi wii, "Mi aadanii Allah, kanje fof mi helat ɗe." Esiraaɗo o wii, "Ɓinngel am, ƴettu jammbere, a tampii." Hammadi salii, hiiri ɗoon yande. Esiraaɓe ɓe ina njala, ndeen ɓe njii no o tampiri nii. Ɓe ngaddani mo jammbere, o fecciti leɗɗe ɗe haa becce makko kaaɗi. O ɓenni taarodde, o lootoyi, o arti o jooɗii. Ɗum fof dey, ɗoftooɓe makko ina padi mo nder suudu, tinaani ko o waddaa ko fof. Ɓe njooɗii haa geeƴe njoni. Hammadi neli yimɓe mum yo ɓe njah, ɓe njiida e yummum diwo o, ɓe kaalana ɗum ko addi ɓe ko. Ɓe mbii, "Tawde ko diwo ngarɗen ƴamde, njiiden e makko tawa haa ngannden feere makko." Hammadi wii, "Alaa, woto kulee, njehee tan. Mbiɗa anndi on ina yiɗi mi. Kulmi ko esiraaɓe ɓe woto ɓe salaade. Kono diwo o kay, kooloɗee." Ɓe njehi to esiraaɗo debbo o, ɓe calmini ɗum haa saɗi joofi. Ɓe mbii, "Minen dey ko jam addi min gaay." Esiraaɗo o wii, "Yo Allah ɓeydu jam." Ɓe mbii, "Addi min gaay ko haaju dagiiɗo mo neɗɗo foti ɗaɓɓirde paso mum." Esiraaɗo o wii, "Ɗum ina moƴƴi, bismilla mon." Ɓe mbii Hammadi, Ɓe mbii, Hammadi Kummba, min ɗoftunoo gaay ngam ɗaɓɓude junngo ɓiyon oɗo Kummba. Ɓiyon o Kummba. Esiraaɗo o wii, holi oon Hammadi? Ɓe mbii, Hammadi Kummba mo sukaaɓe ɓe mbiyata ndikkiri joom moolo o. Esiraaɗo o wii, Hammadi Kummba? O futtini ɓe gite, ɓe turi koye, ɓe payi, ɓe paayi, ɓe mbii, Hammadi Kummba? Esiraaɗo o furƴini, wii, onon ngonduɗon ko famɗude haajuuji Hammadi, o colɗo, coofɗo, mo alaa hay ko ñammini hoore mum, mbiɗa hokka ɗum ɓiyam. Kaalee ko aaɓnotoo. Ɓe tori tan, eɓe ñirɓinii, ɓe mbii eɓe njaaboo. Esiraaɗo o taƴi konngol maɓɓe, wii, a yii dey, mbiɗa moolii Allah, woto kaalanee kam hay konngol. So oɗon njogii haaju, ngummoɗon, njahon, miin mbiɗa jagga ɓiyam, mi hokka o coolo, colɗo coofɗo, ndeka ko ɓe kaalata ko fof, Hammadi ina jappi nofuru, ina heɗii ko ɓe kaali e ko ɓe njaabaa ko fof. O seki tan haa o ɗeɓi fusde, o ronki muñde ko o nani ko. O ɓamti daande makko dow, o wii, hol biyoowo mi toon colɗo coofɗo o? Hol biyoowo mi toon colɗo coofɗo o? So mi waɗno ñiiƴe, mate a raddiroyat kam. So mi waɗno ñiiƴe, mate a raddiroytu kam. Miin, mi wonaa rawaandu raddo saka mbiɗa hokkiree debbo sabu ñiiƴe. Hammadi laawi, suutodii e ɗoftooɓe mum, ɓe ngeddi hiraande, ɓe kootiri jamma. Hammadi ina duka tan, ina haamtoo, ina askina hoore mum haa ɓooya kadi. O hiwtoo, o woya, o yankinoo yaasin. So o ɗiftii kadi, ɓe ɓenna, ɓe ngoniri noon haa ɓe njottii wuro. Ɗum noon, ko noon tigi, musidɓe tedduɓe, ɗeɓi juutde noon, ma njaafoɗon. Eeyi, ɗum noon keɗiima ko Hammadi wadda, Hammadi Ndikkiri Joom Moolo. Ko wadda ko, ɗum noon on calminaama haa winndannde hesere, inchallah. Ɗum noon on calminaama.